tarima lewru yurmande tarima lewru no sumay farilla ko lewru no falli nanu none tawme kari non atumi non mamme yogora ene beyda non dina me ene tumina dina me dari ono saha kamɓe arno tawa ɓuura tiiɗi ɓuura selligol wonde sehilaɓe giƴaɓe ɓe kad afrique ɗo neni min ndehe laaɓi komi ancien commoramuno min komi soldat ɓurnoɓe mawnude ɗo soldat ji yaw nanta ko kuri ko ratatatatatatat on saha seedi waɗa sara mouhamadou wala mouhamadou kurama tal rew dow hortogonɗo ɓen barke allah yirma ko jamma emi seeni allah yirma ko jamma kadi min e nden mi wawno wadde ni ayde kono hay ɗum yeeji tawi min ɗo tan ɗum yeeji tan wallahi ase ko mako jamma hankadi noon yerimayo ɗum ɗo keddiɗa waɗi en ko woni ha wonno ko korko wonna ni yande kay ko sahamu mbiɗa foti artiri cuuɗi ɗum feewi sahaba ko haydi wonno wona hannde a mawni hande jogi sahabu nen hande ko gaɗini wona an kayno yerimayo on ɗum so ɗanni ɗum ase compara mawɗo wonno sahaɓe ɓurɗe garano nde o saha so wi salan mouhamadou wala hoye ɓurɗe waɗa ko tal ala ɓoɗo tiiɗi min tiiɗi woƴe hoorema koye korko gonne andi ana suusa korko ɗin wulini wiji ala saha o sari ɓoɗo suusi korko noon ba ayi hande hay mbiyami hande hay kala jiɗɗo porɗe wartimama jaɓay wartimama jaɓay mboɗo wayi kanko wawi kewte hen noon haan mboɗo wayi barke allah mboɗo wayi kadi min mi tiit min min ñama ay ɗiɗi pay an joni he wala sa ini mayi ɗon a awoy ha gadda li a remoy ha daña gawri hay ɓati jolade nan ko mbawɗa ay kuni ni hokkuma goɗo hokkuma li c'est quoi ça? Oh bah t'es fou mais nous on dort, qu'est-ce qu'il fait comme ça? Barke Rasulullah women water son fum moram ani ben wona galu ne baro golima goni ma hen papa je paye mon argent moi je peux dormir si je travaille si je reviens je peux dormir tu me sers beaucoup papa la sama ay patala na farmino so wa tamper be dan dal ay par nous ne connais pas ça da yebal maharmaya ça c'est pas mon affaire barke Allah yebal du maharmaya c'est quoi il faut on a même paye arena tu faisais quoi barke Allah arena tu fais quoi? Aïe, Mario a rien à voir. Et yoni. Là, c'est yoni. Tu veux nous faire quoi? Oh, wow. On filme? Ça y est, on écoutez-moi. Si tu parles, il va te frapper. Vas-y. Vas-y, il va te frapper. abbo yerimayo gati mboɗo andi jikku makko ala ko ronki wadde somi abba himo o jogana wadde ton ko feewi muñim abbomo
Ora harum. Salam alaikum. Salam alaikum. Ah bien woman. Ha? Ora woni so godun. Mo jiro ne yayi la fu ma jiro domul. Be onon peeru men on way hono goroni sellaaji ar yaari domul. Ha? Wor ponnom. Ora mo jimi wayno ani. Ay. Oui ba. Oh ba. Yalla fo min ko ordine kaara ko